hande ko le 29 octobre 2025 way cuuɗi men Sinthiou Wuro Mbaye hande noon wonne ko ouverture courant men uddite ina huɓɓa eyyi yo sakiraɓe dawno ɗo joni peƴƴi ɗeɗo leɗɗe ɗiɗi lenguel ngal nani koto oɗo darnete so darnama kanko e sikkam noon mi anda kono kanko mbi sikkanko hok ittata courant ga faaɗo to eyyi fiti central o nan toto ɓeyata nana heeɗa sara galleji Amadou Bari en eyyi hande noon mbaɗo fo waɗa demande compteur mum hanti mawɓe ɓe nani oɗo mawɗo Samba Julli kanko min dawdi ga Samba Julli wallahi eyyi bandiraɓe ɗum ko courant Sinthiou Wuro Mbaye eyyi courant o noon waɗama demande guila e laamu Macky Sall ko hande tan Allah addimo eyyi ko hande Allah addi installation eyyi kono ɗum ɗo waɗama guila e laamu Macky eyyi nani koto ƴinani village de Sinthiou Wuro Mbaye village o nani on ji eyyi machallah eɗen jattira ɗum Allah kadi no fewi no fewi anani ok